assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe hettiyankoɓe e yeeɓiyankoɓe Nelwood TV a dewle Sénégal e caggal leydi fof on calminama on juurama sikki ala noon kadi guila nden ha joni amine hunde ganduɗa carrément ko ɗum ummini min walla ko ɗum hunde ganduɗa kay hen min dogata guila nden ha joni woni lamba wurtinde cosaan pular walla tettitinde kandi honde hanki men e mawɓe men ko gurno hanki ko ɗum min goni guila nden ha joni hande noon amin ɗo e Mbal min gaari ɗo kadi min tawi ɗo hen bir nder wuuro mum tawi kadi e nder ɓiɓɓe to jibina ɗo tawi ko jibinande makko inchallahu taala kanko min mbaɗa présenté bir men mawɗo wiye Bamba Mbodj machallah kanko noon ko kanko foti fottude Eumeu Sène Thiangay machallah Bamba Mbodj foti fottude Eumeu Sène Thiangay inchallahu taala daro ɗo Bamba min jeetan ɗo hen konngudi seeɗa Bamba noon min noon min juurima Bamba ni ene wayno Bamba moom to woni ɗo hen ɓandu makko ko wuuli déjà hadde samedi kanko to woni ɗo ɓandu makko ko wuuli ene wayno hunde kanko ko paran ɗum to woni ɗo hen machallah Bamba han hande o nomin tawruma e nder wuuro ma nomin tawruma kadi e nder fasiraɓe ma min tawma kadi e nder yummiraɓe ma e babiraɓe ma foof e kawraɓe ma e jatiraɓe ma foof ne jooɗi hande o aɗa faye wadde takkusan moƴƴo aɗa faye takkusan moƴƴo ko takkusan kadi e nder takkusanuji ma eyyi wona takkusan kadi gadotoɗe e takkusan ma mais amin ñaago Allah kadi hoto won takkusan kadi cakkitiɗe e takkusanuji ma inchallahu taala fo noon e tawtirede e moƴƴere Allah inchallahu taala min namdoma holno no mbaɗɗa préparé takkusan o e hol fandare ma hol yidde ma kadi e holno no jottirɗa pour takkusan o. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam. wa Mbala o calminama on juurama debbo hen gorko suki hen moɗo wawi woɗɗo ɗaccaɗo guila jayil penɗawa ha setti gueɗe village ala fof ɗaccaɗo ga hay ɗum ɗo ni mais ko fuɗɗorde rek wona wortorde ko ari ko ɗo fof inchallahu rabbi ko woni ko to ɓuuri hanki no nodduɗon kamɓe mbeɗa yino arde kono haɗi kam arde mais ko mbiɗa wonno silko koreji machallah ko to jibinami kono ko ɗo mawnimi ɗo janggami ɗo kadi mbaɗi fof saabu hande sa yi hande jomon baahi ene darri ɗo yete won ko taki ene gandi Bamba yi Bamba noon jawa ɗum jagga ɗum kadi nimsa min woni welɗo won wimi waɗa entraînement noon kono inchallahu rabbi ha ñande on jour min basatako min eftatako min bonta needi hay goto hen kadi ñaagaki Allah kadi bonde hay goto needi ala inchallahu rabbi Mbala eko wona Mbala fof ma rew caggal ɗo ha gueɗe village Agname Tongel gueɗe jeeri ha paata ɗo kadi inchallahu rabbi mi witaka ni kamɓe fof aɓe gandi hol Bamba hol gonɗo Bamba oɗon gandi hol gonɗo Bamba aɗa gandi Bamba année 2008 ɓammi sippirede faade joni kono inchallahu rabbi ndu reeto goto meɗen joɗade faade ñallagal hande kadi inchallahu rabbi drapeau ha inchallahu rabbi wadde noon ɗum taki min mbawmi tan ko dugnade jignaɓe e seranɓe e pawu joni ɗum foof jigna machallah fof galle goto woni ɗo haat noon somi haali ɗo noon min jitta gueɗe village ba min jitta gueɗe jeeri saabu toon jignaɓe fof toon goni kono hande ko fof jibinande kadi nen ɗo ceernam ko ɗo woni jignaɓe woni o maire nano ɗo joni kañum woni jignaɗam yettere Allah no fewi kadi mbiɗa ñaago Allah kadi no yarata yeeso peewal deeƴal inchallahu rabbi so wona ko to ummiri bone wona e min inchallahu rabbi nomin garde peewal e deeƴal kadi kala no wiɗata ɗum min jiɗi yo won law min gara inchallah min jiɗa min daña kamin jiɗi ko min koota on kaali côté 15 heures mamin gumma gueɗe min gara ɗo inchallahu rabbi 16 heures 17 heures ma hawre min naati gueyo min jiiɗaka ni walla ni hoto hiir inchallah rabbi oɗon gandi Samba Haby Mbodj mon ji ha Samba Haby Mbodj do inchallahu rabbi cewngel joom dalilu ñuwengel sikke ala ngani sikke ala en tawi ɗo hen ko ganduɗa carrément ko ɗum pulago farnoto hanki kadi ko ɗum tawnoɗen e pulago kadi ko ɗum ganduɗen kadi e pulago kadi machallah neɗɗo mo ganduɗa ko neɗɗo mawɗo neɗɗo kadi jiɗɗo tentinde leñol pular jiɗɗo kadi umminde pular dow ɗum noon sen gari hen Bamba noddu to wiɗen foof ko an kam hande il faut kalna kam holno poɗɗa wadde walla holno jogorɗa wadde o biyeteɗo Eumeu Sène eyyi Eumeu Sène Thiangay holno keɓata wadde machallah
inchallahu rabbi alata yano mais kadi artide wonno quoi mbimami ko hanki mbimi ko heccanki ha hande ko hen darimi o wona malayka o wona jinni somi yettimo so darima inchallahu rabbi min taji kewata inchallahu rabbi maɓe gandu hol Bamba mbami wasde mi witaka ni walla ko ni kono inchallahu rabbi yo arde deƴal o arde peewal so arde deƴal arde peewal min cippira min mbayno minen jiidi yimɓe Baba kono inchallahu rabbi affaire o welat yo wel kadi so tagi subalteru jiɗɗon ma on ji kadi saaɓe gari kam yiiɗa hay goto won caggal foof natata inchallahu rabbi premier combat yo yaw deuxiéme combat kam haaltaki yen gone jaam inchallah ha nden yonta so nden yonti inchallahu rabbi mayen mbaɗa kam mbaɗa ko inchallah min gara yo sen yo heblono nde yo andu ko Bamba Mbodji fottata wadde somi nani haala ma min no pamirtumi haala ma kala moƴƴo yitere yiyata joom ngu Allah andi ɗum ɗon wadde joni Bamba an to gonɗa ɗo est ce que an aɗa paari pour fawde cachet ma e cachet Eumeu Sène pon ɗum kala liɓɗo fof nawa cachet mum est ce que aɗa paari ɗum ɗon ɗum wawi wade foof no jiɗɗon no yiɗiri foof inchallahu rabbi ko noon min jaggira kayne ko noon min gartata kayne ko ɗum foof hayso no wiya men paw ko wona ɗum ɗon inchallahu rabbi min mbaɗen ko foti ko wonde inchallah to gonɗa ɗo no jirimami ni mbaɗa andi tan Eumeu Sène ɓuurma caggal Eumeu Sène ɓuurma yimɓe dariɓe Eumeu Sène kadi ɓuurma pellital Eumeu Sène kadi ɓuurma kadi banggue sernaɓe ɗum holno kardata ɗum ɗon min tugguni min ha fayi piltu fof ko sernaɓe wona mi hotomi yaade goɗɗo ado hooram kono maɓe gandu inchallahu rabbi ko min woni Amadou Binta Penda maire Penda Sadio Hamma ƴelma Demba Fatima walla mbiya yara Abou yara Hammat yara Boucar Fama Dia taraɓe men juwalne maayo gummo e maayo paye mbilew paye mbaɗɗo gummo e mbaɗɗo paye kala to jeeyi ko toon inchallahu rabbi mo andu tawi ko sernaɓe mo taw ɗum ɗo inchallahu ha ñam joura min mbasata min ganda wasade min gandi tan wadde min aɗa mollo ayi mollo waso ayi mollo waso combat mum ha est ce que ayi ana anda ani mollo wona ok moƴƴi tawi ani mollo tan inchallahu rabbi mi jalani jokkitir miijo ma ko attaka joom hakkille quoi inchallahu rabbi ko mbawi wiide fof tan ko wa côté o Thiangay ha fayi Ndiaye Pendaw yooɓe keblo yooɓe ganduma pottaro inchallahu rabbi noon tawi caggal ma on ji tawi ko yeeso ma on ji tawi hakkude ma on ji fof inchallahu rabbi kala to garɗon ma on mon jiiru guite mon inchallahu rabbi kadi mbiɗa yetta ɗiyo maire uji hay goto hen mi ɗaccani goto foof machallah ene jaggi kañum jibinirima neɗɗo noon so tawi jibinima jagguima ha innirima ɓiɗɗo tokoram ni tokoram ni neɗɗo ari e wuuro noon ha Allah walli tokor mum woni e wuuro on mbi sikko bonnani wuuro wadde noon hanko ɓe jaggani kam foof kañum goto fof ne jaggodiri debbo hen gorko suki hen mawɗo goto fof ne jagganiri inchallah ñaagate Allah tan ko drapeau tello ɗo e Mbala inchallahu rabbi ɗum tan bandiraɓe sehilaɓe hettiyankoɓe e yeeɓiyankoɓe Nelawol TV sikki ala ko taw hen ɗo ko vraiment no mbiromani e fuɗɗode tan ko noon woori ɓernde ɓuuɓi kadi ko weltare tan woni ɗon machallah en tawɗo Bamba Mbodji mbir mo ganduɗa ko mbir mawɗo e nder wuuro mum mbir mo ganduɗa ko mbir teddinaɗo e nder leñol mum kadi ko neɗɗo pasnaɗo kadi e nder leñol mum vraiment komin tawɗo ko kam vraiment ko pulago e kadi en belti hen no fewi Bamba Mbodji hande o an holko tinata e hoorema e hol kadi ko dañɗa est ce que aɗa dañi kulol eko paaɗa ko walla holno wayema hande o e ko noon mais kulol alna amen kulol saɗa jii ko woni ko yeeso jii woni ko caggal kulol alna amen kadi inchallah kamin jiyata ko min mbawa hulde kala min jiiri public min jii koreji amen min jii jignaɓe men alay saago min ɓetta ko jogata caftal kadi inchallahu rabbi ko jiɗɗen ko rek ko ɗum tan kadi ko ɗum rek Allah hokkata men inchallahu rabbi sabu duwa koko jaaba wadde so ɗum fof en grosso modo wadde ɗo paari an paari constamment mbeɗa paari no fewi ok donc hande Bamba Mbodji saɗa noddanno hande yimɓe ma mawɓe e kadi ɓe ganduɗa carrément hande aɗa yiiɗi tawtore janggo ma inchallahu taala holen mbatta lancé pour yo gar tawtore janggo inchallahu taala no inchallahu rabbi côté Guédé village oɗon gandi 13-21 yimɓe fof ne gandimo 3 combat 4 drapeau konko dañi ɗum ɗo hande konko woni champion konko woni mawɗo hande mboroji toon mbiruji ma on mandaji ne foti machallah saabu ñande on jiino signature on wayi ko mbiruji ɓoli gaddumi kadi inchallah mawɓe mabɓe maɓe gar jignaɓe men ma gar so wona taw ko jignaɗo debbo heddi toon wona gorko mawɗo hen cukalel foof ma on jiinmo on jour
kadi wona ɗo min gummorto to gueɗe village min gummorto min gara ɗo min dewɗo inchallahu rabbi min gara min gemboɗo min mbaɗa feere min guetta teddugal ngal min dutto ɗum mbaala kala min mbawi arde teddugal ngal ɗo min guittata min naw inchallahu rabbi ɗo min gemboto so tawi on mbawi arde garon tawta ɗo gemba inchallahu on kaalino nane batte gemba tawi ko gemba inchallahu toon watta probléme ko ndaal min jogui wona gemba ko ndaal min jogui saabu ñanden wonko haalno o wi ko min meeɗa wasde yaade Dakar sona gollo kono wonko mélange wi hoto yi neɗɗo jowa ɗum ko jowɗen kono noon mélange haalnima foof ko woni hen wadde noon yo andu ko ni no fotata tawi tan ko gemba watta on probléme tawi tan gemba mo jiiɗa haɓɓide noon kon inchallahu rabbi eyyi so ɗum ɓenni Bamba Mbodj sikke ala alhamdulillah rabbil alamin ko min coynatono ɗo ko min dañi ko ɓuuri ɗum machallah vraiment wadde ko weltare tan wodandema joni noon min totta sehil ma jardiɗo ma bande kadi mawne vraiment ene wiye Sambali wona Sambali on min tottata micro o kankone o haala hen yiyande makko kadi holko ganduɗa kan waɗi ko darde makko eno darudi foof e combat o kadi holko jarnimo ko inchallah. Assalamu alaikum bandiraɓe on calminama on jettama combat oɗo ala ko jarnani amen soko Allahu lamɗo jaaɓi oɗo ko neɗɗo amen ko fo amen min mbawa haalde sah somin kaali tan ɗuminat quoi mais janggo noon ganda toon homoni o inchallahu rabbi momi caggal makko te ko jarani ɗum ene jarani ko ɓuuri amen so Allahu lamɗo jaaɓi hay sinno ko tottide bakkanenaji amen ene jarani amen ɗum janggo watta yomude joni noon sukaɓe janggo yo gaddu needi teeya promoteur o noon machallah mi yetti Allah mi yetti ɗum par ce que wonko message mo haali quoi wi wonko yinoɗo yi ɗum ittude ina addu ko ganduɗa hoore ma machallah daw yo Allah wallu ɗum hen e ko heddi ko fair play quoi bi jeehe rek jeehna mbalnam noon ganda violence ganda ɗum ɗo ala cukalel ala mawɗo ala cukalel ganda violence joni noon janggo noon inchallahu rabbi nden ganda toon homone o so Allah lamɗo jaaɓi kadi somin gari toon mbattuna amen haqqillaji tottonɗo amen ɗomin goni taw dérangement ala totto amen ɗomin goni taw dérangement ala ko message pour ne promoteur totto amen ɗomin jooɗi ɗomin goni e ukkus amen taw min tampinani mbir hay goto taw ko o tan woƴi amen ni nden so Allah jaaɓi te inchallahu rabbi mo jii kon peera yiide mami belno ha wela ha ɓuura sukara welde so Allah jaaɓi inchallahu rabbi watta yomude inchallahu rabbi par ce que kala ko mawɗa wadde a ardoto hen Allah woni foof te mami ñeegui Allah so Allahu lamɗaɓi o okka amen damma gandanɗa hoore ma ɓuɓɗo ɓurɗo e amen min gardi ɗum ɗo e mbaala te inchallahu rabbi oɗo min mbawa haala makko somin mbi koni ɗo mamin kaala makko min jutnat ɗum rek te aɗa faami heddi ko yo Allah koɓe finde dow jaam ndehe jaam jottoɗe e jaam gande ɗon ndamo te inchallahu noon wayata so inchallah no mbiɗani ko gonga donc en ƴettat goɗɗo kadi e yimɓe he an no mbiyeɗa indema e yettude ma Oumar Ba e wadde ƴetten neɗɗo goɗɗo biyeteɗo Oumar Ba machallah kankone o haala témoignage makko e mbir mo ganduɗa carrément on hannde tofɗen ɗo e Mbal. bon mbeɗa min jetta moɗon mbeɗa min jetta promoteur o quoi donc vraiment so yeehi ha yimɓe batti dara ɗo signature no waɗa e nder Mbal vraiment ɗum ɗon gay ko weltare quoi sabu min kewno ɗum yiide ay Saint-Louis ay Dakar affaire yoyu quoi to yeehi ha yetti ɗo noon vraiment promoteur o mbeɗa yetta ɗum quoi avant tout wonɓe ɗo e joguiɓe moyen ɓe yo gar jaggana boyo te encore maire gonɗo ɗo e département Podor yetta Sow kanko e hoore mum foti ɗum tendi quoi taw e andi Mbala no waye mum yo ar jaggana boyo quoi way ko heddi ko no wuro ngo kala ko jagguɗon ɓeyde jaggude quoi victoire o ara quoi vraiment boyo handi ko woni amen sagal way ɗoɗo min dari ni vraiment min tini ko e amen wuro ngo tini hoore mum hay maɓe amen tawa tini sa machallah wadde inna lillahi wa inna ilayhi rajiun bullawno weeso nak fo moftani eyyi fokomi haala en ganduɗa ga en xama yimɓe fof beltoto quoi signature o weeli xama te kadi
so yeehi ha wi o innir hoore mum ko bamba ñëpp la bamba ko feeri ƴettu attends bamba ɓooyi ƴettude ndam jaaɗa geej juuli toon arti minen min jaat min juuloy min garta duwawo ngo heddo e nder mbaala promoteur vraiment mbeɗa min mbaɗama ɗumen quoi Djiba Fat Sall Djibi Ba Fat Sall yaha gadda mollo e hoore mum biyaɗa kañum woni roi o gadda ɗum e nder mbaala ɗum min ñaganima Allah arani merci quoi merci jayof eyyi Bamba Mbodj min ƴetta kadi neɗɗo goɗɗo waɗa témoignage kañumne hono Sadio Sall machallah ka Sadio Samba eyyi machallah Sadio Samba min totta ɗum kañumne micro min dekka ɗum micro kañumne haala e Bamba Mbodj haala kadi e combat he holno fandare mum e kadi combat holno waɗi ɗum préparé aja Sadio bisimilla salamu aleykum ɓe salmimon goto fof nimo yettode mum inchallah ndamo arta ɗo inchallah sabu ko Bamba feb Bamba partout o yeri mami yarani deɓere ndamo arta ɗo inchallah amin kolima dal amin kolima kadi en ƴettoto honono biyeteɗo Abou Yero Diallo machallah kañumne to waɗen témoignage mum sen paari noon en jehen e mo ganduɗa carrément on kam hande so haalama tan wiyama Bamba koye moko ummi Bamba kanko jibin ɗum kadi ɓe mbi kala no ɓiɗɗo way ko noon yimmo way machallah kala ko ɓiɗɗo kadi wolƴi tawa ko ɗum muyne nene mum hadde en paare nene mum en paare waji oɗo inchallah totten mo machallah Abou Yero Diallo machallah assalamu aleykum wa rahmatullah assalamu aleykum on bandiraɓe yeddi wetti tan Ama Sène dañi probléme dal vraiment Ama Sène dañi probléme par ce que gandanɗa hoorema ko mbaala gembude mbeur ko ɗum gandanɗa hoorema quelque chose à retenir saka noon e mbaale gueɗe nden gembu mbeur kadi ko ɗum autre chose kadi wadde soyez prêt te ko yeddi weedi moon tan ko ɓe mbi ina wawi wayni ina wawi wasde mais nous sommes confiants à 100% te min min gandi min gatti ono min kulani te yeddi weeti tan supporteur wadde lancé message gote supporteur uji ara ɓeedal kala lelɗo arde walla timmo e portable mum wina ƴeewo heure o yita joɓɓu ngu taf min kulani saabu go min gandi ko min jogui ko dans tous les côtés gueɗel ɗumel guel ko temmo ko wadde félicité ménagére o promoteur o e par ce que initiation waɗɗo ko ɗum initiation gandanɗa hoorema poɗɗo jaggede ha no fewi kadi min mbaɗ ɗum hen félicité 100% kadi min ñagono ɗum kadi wadde teggue combaji goɗɗi jusqu'à l'arène nationale inchallah kadi ma Allah waɗ ɗum yo jaggude jaggi ɗo nous sommes de tout corps avec toi te inchallah rabbi o mifta hen par ce que o combat mo teggi o mifta hen inchallah rabbi ene min kalmadana hande eyyi min namde tan hande o ko ɓiye sipirte samedi inchallahu taala hande o ko ɓiye ko an jibini holko tinata e nder ma holko tinata kadi e nder ɓernde ma kadi weltare ma holko woni nene instant oɗo hende mbeɗa welti hen de yaya bisimillah rahmani rahim wala hawlu wala quwata o huɓɓinani ɓernde ɗo woni ɗo ko galle ceerno makko woni ɗo wallahi kono yummakko nanoɗa e gueɗe santhi wallahi kono guila o ari min jeyani e makko ko min jeewi min jeyani e makko ko muusi min jeyani e makko ko metti kala ko nelɗa ɗum yawno ko addanma kala ko mbiɗa ɗum yawno to waɗanma te bonani leydi wuuro ngo fof no didorno ina gandino way so dañi sagoji amen e sagoji gueɗenaɗe sago amen fof goto yo Allah wallum yo Allah rokkumo wune o ya barke laaɓal nelaɗo Allah wallahi Allah te emin jakori moƴƴere min kulani de yaya so ɗum ɓenni nene so ɗum ɓenni nene hande o ɓiye no waye nder wuuro ngoni nder mbaal a yii yimɓe fof hande o jogui ko takusan neɗɗo ne jogo ñalande e nder fasaraɓe mum walla jogo ñalande e nder bandiraɓe mum taw wayani hono dani holno yimɓe jaltiri ni hande holko mbiyata hoddiɓe ma holko mbiyata kadi fasaraɓe ma holko mbiyata kadi ɓe ganduɗa karma ko ɓen kodduɗa eɓe ko ɓe guurɗa ɓen gonduɗa wallahi min mbeɗa yetta Allah mbeɗa yetta nelaɗo Allah mbeɗa yetta mbaalanaɓe no didorno mbeɗa yetta kadi gueɗenaɓe ne didorno cukalel ngel hande ina wayno ko ɗo jibina e nder wuuro he
sabu funnaange e hirnaange rew e worgo kala ko ɗow feewi wiyete ko hay yokkaari te so wiyamo rungo ɗo so Allah jaɓi ala keddoto ɗon tawi wona min wallahi min jii ɗum min jii darde nde machallah wadde min mbi toon kadi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yoɓiyenkoɓe Nelawol TV on calminama on juurama vraiment onon foof dendagal kala to innama aade woni machallah min calmini min juurima ɗum no fewi min jetta Allah noon min jetta ɗo Mbal min jetta komin tawi ɗo go foof gorko hen debbo hen manguel hen cukalel foof min jetti min juuri min jaari machallah amin jetta kadi particulièrement neɗɗo mo ganduɗa kanko ummini min guila Dakar ha ɗo hen wona Bamba Mbodj machallah amin ñagano Allah moƴƴere machallah yo Allah waɗ ɗum inchallahu taala amin jetta kadi caméraman men en woni Ifra Ba gorko pullo pirejo machallah salminama juurama réalisateur men en woni Joom Sall machallah et promoteur du peuple Djibba Fat Sall machallah Thank you.